Assalamu aleykum, ko min ko Fatimata Binta minnete. Ko honno woni ñaawoore higgutuɗo ñaami ka suumaye? Assalamu aleykum. Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray musidɓe julɓe, ko goɗɗo lanndii ɗo, wo ko honɗum woni ñaawoore mo heggitii ñaami e ñalorma suumaye? Haray hiɗen wi'a mo heggitii ñaami e ñalorma suumaye, tawi a hejjutu, haray ko ya kontin korka ma kan, ko ya jokkintin korka ma kon hoora, haray Allahu subhanahu wa ta'ala no yaafani ma ko hejjutuɗaa kon. Haray non ɗen mari wano madhabu Imam Maliki on, ɓen ɗon kañum a yoɓitoyay ñallal ngal. Haray non ceernoɓe goo inni hay sa yoɓitaali ñallal ngal. Kono haray ko wi'eten si a falju, a tewaaki a ñaami, a hoori, haray ko a kontin hoorugol ngol. Si a yoɓaali, haray ella alaa e muɗum. Si a yoɓii kadi, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haray non miɗo anndintina, leere ka anndutuɗaa ɗon, si ɗa maɗɗinoo, yeru ko maɗɗuɗaa kon ko ya tuttu. Naa ya ɓennu. Haray ko ɗum ɗon mi anndi e masala on. Haray ɗo si on tigi falju ñaami, ko yo on tigi kontin korka mum kan. Si tawi woni on tigi tewaaki ñaami, haray non ka mazhabu Imaamu Maliki, kamɓe ka lekkol maɓɓe, ma innen ka duɗal maɓɓe, haray on tigi yoɓitoyay ñallal. Ka jumhuril ulama, ɓen ɗon haray a yoɓitata ñallal ngal, a kontinay tun hoorugol ngol. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oɗo.